Weltaare, alhamdulillah rabbil alamin, aɗen njeeɓa mo tigi rigi. Machallah, affaire o waɗi fayida. Wonno ko mi almuɓe Ceerno Amadou Tidiane, machallah. Kadi mbiɗa salmina Ceerno o, machallah, so Allah tagi kanko jurumi, kanko jeyata sababu hannde aɗa Madina Gounass, inchallah, so Allah jaɓi. Sabu yidde men makko, alhamdulillah rabbil alamin. Hannde kadi Ousmane, mi salminiima darnde ma e radio. Nde mi wirdi heen programme o waɗi fayida. Sabu téléphone ngaji aɗa anndi keɓɗa fof. Mo keɓɗa, njiɗɗa ko waɗde heen chaîne, minen min kuutoro, sabu chaîne o ɗon waɗi fayida. Amin njiɗi ɓamtaare makko tigi rigi, kadi hamin tina heen koye amen. No tinirɗa heen hoore ma ni. Hannde kadi yo Allah teddin, yo Allah yoɓ. Yo Allah teddin, yo Allah yoɓ tigi rigi. Mi weltiniima, mi salminiima on, mi juuriima on. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullah. وللخلق رحمة وصفاء. صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وصفاء. يا رسول الله، صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وصفاء. صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة. يا رسول الله، كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما